KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon roɓɓindu jayndel moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon non kadi min dañir weltare oɗo subaka alarba hande ko ɗon yo Allah waɗan hen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettode seeɗenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna fof mboros holla en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hono subaka fof arde ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi ene jeeya hen to banggal politique wiyede article 128 ma wayle ɗum ɗon noon to banggal élection ji to yete hambele ma oɗo mo ganda kanko ni Karim Wade Khalifa Babacar Sall mbaw jeeyede ka ɗum ko ganda kañum woni sungoli ɗi goɗɗum arama hen woni gueɗe taske no tan jawɗi wiyema ngakko walla ngakkata ɗum de nane jayndeli ɗi ha tengti kay e ko ganda ko kañum woni mémorandum mo Ousmane Sonko yaltini ɗum ko hanki wonno joni joni sallahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiran jayni guendirel soleil on di darde gardiɗo leydi ndi président mo France Macron ɗum ɗon noon ko jewte ganduɗa ene uddita oɗo saaha ne woni tan somme paado e banggue tan noɓe mbatta ha to ganduɗa ɓe kaldino ɗum e banggue tan finance mondial ɓe garta hen ɗum ɗon noon ƴewtude ko yewtade hen ko heewi ɗum noon koko ganduɗa yete ma fuɗɗo nogase ɗiɗi fayi nogase tati hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati gonɗen walla mbiyen lewru gonɗen nduɗo ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa maɓe jewtit hen noon toɓɓe kewɗe ɗe ɗon toɓɓe ina jeeya hen ƴewtade koɓe jewtino adan ko kono kadi waylude ɗum e kadi ƴewde tan haalluji walla tan ko ganduɗa yete aɓe kala ɗum saaha foof tawa wodata ɗum fof noon ina jeeya tan e koɓe jogori yewtidde ko garane jaynde alerte quotidien noon ari oɗo subaka wi tan ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko tolni tonuji ujunnaji 10 tonuji e banggue tan soble ma naate nder leydi ndi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete beele tan ma prix ji ɗi o ɓeydo hoyɓude e dow koye yuman galle baban galleji en garene gaynde jaynde direct news nane oɗo subaka kañum ari tan ko e banggue yete marché o to banggue jawɗi to yete sababu mbi ko jawɗi kay oɗo saaha ine wayno koko ngakki kono noon ngakkiri ko banggue mo Dakar ɗum noon ƴewtinda sababu mbi ko tan e banggue e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi woni hitande jaltuɗen nde ƴewtindama noon ko natno e jawdi ene tolnino tan 540 688 koye ko ganduɗa kañum woni to banggue jawdi ɗum noon naatino ɓe mbi oɗo saaha noon ene ƴewtinda nder leydi meɗen Sénégal e nder limore ene jeeya hen tan 559.215 woni tan ko ganduɗa kañum woni jawɗi ɗi ganduɗa ƴewtindama ɓe mbi noon hitande hikka ɓuuri tan jawɗi rawane kono noon ko ƴewtinda ko woni e nder Dakar ko fo nanno hen rawane ene jeeyano ene tan wonno ko ganduɗa yete ine tolnino tan 123.569 ɗi ganduɗa yete ko tan jawɗi ɗi ganduɗa naati
latino kono oɗo saaha ƴewtindama kay ko nanno rawane ko ɓurno hewde saabu rawane enata ko nanno e jawdi wonno tan ko 84244 ɗo e nder Dakar ina wawi wiyede noon ina heddi ko heewi beele tan ma yimɓe fo kebdu jawdi e nder Dakar ngareni jayde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe garti tan koye banggal politique ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko beele tawi gardiɗo leydi ndi oɗo saaha ko kañum tigui jogui ɓoggol ngol koye junggo muɗum woni saabu noon kanko gardiɗo leydi ndi o wi kala ko ganduɗa woni dejere leydi ndi kala ko ganduɗa woni jaam leydi ndi kono kadi kala ko ganduɗa woni no leydi ndi foti yarude wona peewal kanko ko heeno daroto te ɗum ɗon noon hay goto wawa ittudemo hen garani jayde l'observateur oɗo subaka on ji kay oɗo mo ganduɗa kanko woni Karim Meïssa Wade e Khalifa Ababacar Sall kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon oɗo saaha ɓe mbi tan ko article L28 oɗo saaha mi wawi wiyede article L28 alinéa 3 koko tan jogori waylede ɗum noon saabi ina wayle ko beele ma Khalifa Sall e Karim Wade mbaw jeeyede sungoli ɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi darotoɗo ɓe mbi noon to banggal troisiéme mandat noon ɓe mbiyete oɗo saaha kay ko conseil constitutionnel ƴeewata poɗɗo wonde ɗum emo fotani wonde ɗum ɗon fo noon son nani ɗum koye dialogue politique mo ganduɗa oɗo saaha nani dañi walla mbiyen aɓene yewtere nde ɗon oɗon dialogue politique noon oɗo saaha yete woni ko ganduɗa yete nani jokki kono kadi to banggal Karim Wade wi tan ko yoɓe ƴewto ko ganduɗa kañum woni ko fayi e banggue créyi e ko way noon saabu ko caɗele ɗe ganduɗa ina o addanama ɗum ko ɗon rewri garen ha joni e ɓe ganduɗa goni yeeyoɓe koye mabɓe caɗele ɓe dañata ɗum ɗon noon nane nder jayde l'observateur ha joni gareni jayde le témoin noon oɗo subaka ari tan ko wiide Khalifa Babacar Sall e tan Karim Meïssa Wade kay aɓe tigui mbawi wonde candidat hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon koye dialogue politique o ne wawi wiyede noon kamɓe ɓeɗon ɗiɗo ɓe jii koye mabɓe e dialogue politique oɗon article 28 maɓe gartu walla tan maɓe ƴewtu ɗum no hannirta ni beele gueɗo caɗele baɗe ni wasa kadi yande e dow politicien garene jayde Walfadjri Walf quotidien e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide beele ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni Pastef aɓe jogui plan B so tawi tan Ousmane Sonko wawa yaade e sungoli ɗum noon woni namdal ngal ganduɗa ɓe gaddi ɗum e oɗo subaka goɗɗum ko ganduɗa ɓe gaari hen woni Pape Ndiaye e Serigne Saliou Gueye kamɓe ɓeɗon ɗiɗo noon oɗo saaha ɓe dañi liberté provisoire garen ha joni jayde tribune oɗo subaka e konngudi Bougane Gueye Dany wiide tan so gardiɗo leydi ndi waɗi prolongation e tan ko woni mandat muɗum paale ɓe tawatamo ɓe jaltinamo townete ɓe garti ha joni tan we namdade beele gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ma woppu wone gueɗe ɗum noon woni namdal ngal e de banggue troisiéme mandat beele mo rutto hen caggal garene jayde vox populi noon oɗo subaka ari tan koye Sénégal hankine anda match muɗum hakkude muɗum e Brésil Sénégal noon dañi nayyi Brésil dañi ɗiɗi ɓe mbi noon koko ganduɗa ete Sénégal holliri hoore muɗum hanki anko Abdou Karim Fofana noon ɓe mbi tan o arti tigui to banggue yete oɗo saaha ko fayi e banggue tan politique nder leydi meɗen kono kadi ko faya ko ne woni taske garene jayde libération noon oɗo subaka uddata damal tigui garten tan e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Sogea oɗo société noon Sogea Satum kamɓe ɓeɗon noon oɗo saaha koɓe tan fiyaɓe ko fayi e banggue fisc oɗon fisc noon ne tolne milliard uji noon temedde ne tolne milliard uji temedde tati e million ngaji temedde tati e nogas e jeetati e tan capanɗe jeeɗiɗi million e capanɗe jeenayyi e goho koto e pawɗi capanɗe jeetati e capanɗe tati en joyi ɗum ɗon noon woni oɗo saaha koɓe fawa e dow mabɓe kamɓe ɓeɗon saabi ɗum noon ko tan fiskuji ganduɗa ɓe mbaɗatano ɗum déposé kamɓe noon oɗo entreprise koɓe saliɓe ɗum caggal nde ganda direction générale des impôts et domaines fawe mabɓe ɗiɗon taxe uji ɓe mbi tan ko kamɓe maɓe jaa e lawol ngol ɗon noon aɓe poti fottude toon ko le 6 walla mbiyen 6 lewru juillet paaɗo o ko nden ɓe poti tan huccitoyde lawol gam ƴewtade tan oɗo saaha noɓe mbaɗata haaɓe tan keeɓa yidde mabɓe
ɓe woni yete oɗo ɗeɗo koppareji kewɗe pawade e dow mabɓe ɓe ƴeewa ha no ɓe koybinirta ɗum saabu ɓe jaɓani ko fawa e dow mabɓe ko woɗɓe ɓe jaɓani kay walla jaltinɗo mémorandum woni Ousmane Sonko nani ha joni jayde libération oɗon mémorandum noon o waɗi hen bilan mo ganduɗa o wi ko capantato yimɓe mbasi pittali mumen e ko ganduɗa kañum woni ɗiɗo manifestation ji kono kadi o arte goɗɗum woni ko kewno toon to ganduɗa kañum woni to nder to ganduɗa kañum woni to ñawirte to hakkude makko e ñawoɓe kono kadi kala ko ganduɗa fawama e dow makko oɗon mémorandum kay kanko Ousmane Sonko arti hen ko hanki noon ɗeɗon gueɗe yalti hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɓe mbi noon oɗo saaha Dakar ene faɗa ko tolne ujunnaje 4 jawɗi ne jogori arde e nder Dakar ɗum noon ko tan deƴñude ɓerde sisiɓe jobjoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditen hello wongo ɗum ɗon noon ina anda hanki haɗen fuɗɗade noon ɗiɗo robbuji julɗuɗi ko mawɗo création yeyta ɗum e 77 550 37 59 woni numéro mo ganduɗa oɗon mbawi rewde hen hono subaka fo no mawɗo création tan ɓornirta Aissata Ndiaye ni nan ɗon ko ɓorni foof so yooɗi yoɗani te mbeɗa sikki noon foof koko yooɗi koye mawɗo création waɗi ɗum ɗon ɗiɗo robbuji julɗiɗi ina poftini noon ne foftini saabu ne a murnoto juuɗɗe ne timmi et tout ɗum noon nanɗon tan numéro nanɗo noon tottama ɗum 550 37 59 ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko noon tigui gudditirten hello meɗen wongo panuɗi ɗum tan e ko ganduɗa dialogue politique o nani jokki ha joni caggal nde a yiya garriɗo leydi ndi udditi ɗumete jewte noon nani jokki ha joni ko ganduɗa woni probléme uji moɓe ina jeeya hen ko fayi e banggue parrainage uji ɗi ɗum ɗon ɓe garti hen hanke parrainage o wiyede tan oɗon banggue parrainage oɗo saaha kay ko 8% tan namdete woni noon ko ganduɗa ete mataw kamɓe to banggue politique moɓe belto hen toɓɓere wonde noon moɓe ganduɗa hande ko Halifa Ababacar Sall wiyanno min yumi won tan candidat no wayi wawde foof eno yaari foof yumi won tan candidat mataw kankone hande ma ɓerde makko de so tawi ɓe garti ƴewtade article L28 mo alinéa 3 ƴewtade ɗum noon ko ganduɗa ete woni kamɓe ɓe ganda ko kamɓe goni dañnoɓe probléme to banggal koppareje e ko way noon ɓe mbawata wonde candidat ji ɗum noon so ƴewtama ma won ko ganda ko ɓuural wonata saabu kanko Karim Wade ɗum ɗon ni mataw ne foti tagde hawa arta e nder leydi ndi saabu ko neɗɗo mo ganda hande yiyama Karim Wade guila yalti Sénégal artani ɗo halluji noon keewi caggal muɗum holkoɓe kaldi hawo yalti leydi ndi beele ko jaltina leydi ndi walla beele ko nawaɗo to ganduɗa woni Qatar waɗa toon o jokkita toon pen makko ɗum ɗon fof noon ko namde ɗe ganduɗa ete ala taw ko ganduɗa kañum woni réponse ha joni tan ene jeeya hen won wiyoɓe o suusa artude walla wiyoɓe koko signini ko ganduɗa o suusa nattude e nder leydi ndi woni konguɗi ɗi ganduɗa dal ko kewɗi gubaɗoji tourné autour de Karim Wade faade tan to banggal politique e ƴewtade walla ko hollita tan politique ha joni no way niɓɓidde politique ha joni gueɗe cewɗe ɗe ganduɗa nani hen mataw ɗum ɗon matak noon kanko Karim Wade arta e leydi ndi saabu kala nde élection ari kamɓe wonduɓe makko ɓe puntirta tan yimɓeɓe walla puntirta média ji ɗi ko wiide saaha foof Karim Wade ma ar Karim Wade ma won candidat Karim Wade ma wayni kono noon yiyanoma kanko Karim Wade o yeehi o waɗoyi inscrire e liste électorale uji toon to ganduɗa kañum woni Qatar to yete so tawi noon o wawi jeeyede e ɓe ganda ko kamɓe goni wotoɓe beele mo wawi jeeyede e ɓe ganda kamɓe go jahata e sungoli ɗi kono kadi question mo ganda kañum ɓuuri dañde fayida oɗo saaha woni beele Karim Wade poids mo joguino nden e nder Sénégal beele oɗon poids amo jogui ɗum ha joni ko ɗon kadi namdal ngal woni saabu noon politicien ji sahani keewi puntude koye mumen cikka ko ganduɗa wodani hay so tawi natoɓe e terrain o ne keewi puntude koye mumen sako mo ganduɗa yalti Sénégal hande woni duuɓi kewɗi ko heewi noon wirtima ɗo ko heewi waylima ko heewi kadi kewe nder leydi meɗen Sénégal te noon ko ɓuuri hen hewde foof yiyete tan ko Karim
Wade waɗi tweete Karim Wade waɗi e windi e page mudum Facebook kono yiyaka audio mo Karim Wade waɗi yiyaka vidéo mo Karim Wade waɗi yiyaka ko ganduɗa ko kañum woni interview mo waɗi accordé neɗɗo ɗum ɗon fo noon holko suudi caggal muɗum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe oɗon jogui hen miijo moɗon onon ne koye tan commentaire uji ɗum ɗon fadete Allah jarama on jarama salminde tan Doura Karamatullah toon to diwan mo France oɗo mo ganda kanko woni Alassane Ba kankone tan toon to diwan mo France kankone o salminama juurama e ɓesgu makko foof e Idrissa Ndiaye doom bayam kankone o salminama juurama ko toon to diwan mo France hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi heɗonoyna banggal caméra o ko Djiby to montage to ko Ali Fall KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange gagnari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma